assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe Allah muɗam bandiraɓe fulɓe en calmini on min juurima on min ñaagi on nder moƴƴere on e kala e kuuɓal taw yimɓeyankoɓe titoɓe tiimi hande noon eɗen gondi ɗo hen ndeɓe gandanɗa hoore makko awliɓe nelaɗo sallallah alih w sallam kadi koɓe gandanɗa hoore makko diine l'islam tan ɓeydi ɗumen kala ɗo diine o noddi ɗumen ene keɗi ene keeɓi ene keɓi machallah noon eɗen jokkodiri e ɓiɗo sehiɓe ngal muɗam woni ceerno seydi nouru jeyaɗo ɗum ko ɓuuri hungo ko banar malik wondude musidɓe mum ɓe gandanɗa hoore wuuriyande kala e saaha te fa tabarakallah groupe o groupe pattamɗo o kadi groupe mawɗo groupe baɗɗo kilifaji e dow noon to goɗɗo nanndumi nder réseau sociaux he mo jiiɗumi nder titode tv so lawlaɗo jaɓi mbattore maɓɓe hakkille nde feewi nde feewi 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 noon ceerno seydou bisimilla Jentaiba tunjol Makka wallah Jentaiba wallahi tunjol Makka wow Jentaiba tunjol Makka wow Jentaiba wallahi tunjol Makka asharafil khalqi Jentaiba tunjol Makka wallahi Jentaiba wallahi tunjol Makka wow Jentaiba tunjol Makka wow Jentaiba wallahi tunjol Makka ay dige du soko hirnande giɗo ammi amata wallahi malama juriɗo kabri jol Makka wow Jentaiba tunjol Makka wallahi Jentaiba wallahi tunjol Makka asharafil khalqi soko hirnande giɗo ammi amata wallahi malama juriɗo kabri jol Makka wow Jentaiba tunjol Makka wow Jentaiba wallahi tunjol Makka asharafil khalqi gandal am koye maɗa jol Makka wallahi kala kala am koye maɗa jol Makka wow Jentaiba tunjol Makka annabi meɗen Jentaiba wallahi tunjol Makka ashrafil khalqi gandal am koye maɗa jol Makka wallahi kala kala am koye maɗa jol Makka wow Jentaiba tunjol Makka wallahi Jentaiba wallahi tunjol Makka ashrafil khalqi soko rafiki jol Makka wow Jentaiba tunjol Makka wallahi Jentaiba wallahi tunjol Makka ashrafil khalqi ñande yawmal qiyamati yimɓe fo kuli yakaram koye maɗa jol Makka wow Jentaiba tunjol Makka wallahi Jentaiba wallahi tunjol Makka wallahi Cheikh Tidiane koye maɗa yowiti jol Makka Cheikh Tidiane koye maɗa yowiti jol Makka Cheikhuna Tidiane koye maɗa yowiti jol Makka Cheikhuna Tidiane koye maɗa yowiti jol Makka woylen sahibal waqti ya Mansour ya Wazaro ya Cheikhana ya Waliyallahi ya Umaru wallahi koye maɗa yowiti jol Makka Cheikh Umar Tall koye maɗa yowiti jol Makka Cheikh Umar Tall koye maɗa yowiti jol Makka Cerno Madani koye maɗa yowiti jol Makka Cerno Madani koye maɗa yowiti jol Makka Malik Sy koye maɗa yowiti jol Makka Malik Sy koye maɗa yowiti jol Makka Sidi Ahmed koye maɗa yowiti jol Makka Sim Mansour koye maɗa yowiti jol Makka Babacar koye maɗa yowiti jol Makka Rabbasi koye maɗa yowiti jol Makka ndeki ya man ata bil ilasin fay min durara qad jita ma yujibu sudana wal qurara wallahi koye maɗa yowiti jol ay bari barahama koye maɗa yowiti jol ay sahibul faydi koye maɗa yowiti jol ay Cheikh Ahmadou Bamba maɗa yowiti jol Makka bije
du koy maada yowiti jol makka DJ du koy maada yowiti jol makka bewdo o koy maada yowiti jol makka bewdo o koy maada yowiti jol makka yenenti bi koy maada yowiti jol makka Sidi Cheikh koy maada yowiti jol makka Masa koy maada yowiti jol makka Alfa Tal koy maada yowiti jol makka Alfa Tal koy maada yowiti jol makka Aliyu Cham koy maada yowiti jol makka ndeke aslamtu wajhiya lillazi fatara sama watal ula wal ardara bi Muhammadin wa waqaftu indal babi waqafata khadi'in mutawassilan mustasfi'an bi Muhammadin salla ay salla inen julbe fo salla ay salla annabi salla inen julbe fo salla biki salla alayhi la umara ay ko noon caggal mi calmiɗen julde reno ngo en patat musidɗo men woni ceerno Seydou Kane o waɗa présenté groupe o haalani min inde groupe o kadi dokka min jokkorɗe groupe o nde tawno fa tabarakallah machallah hono ni ene yiɗa e nder renndo ngo hono ni kadi kala mbiyo ashhadu an la ilaha illallah o ashhadu anna mouhammadou rasulullah astahfirullah tabite ɗemgal ma so tawi a heeɗimo ɗum ɗo ko fattange mbola keɓata hen haali kadi yalla ɗum noon min dokkuma konngol tan mbaɗa présenté groupe o kadi machallah min dokken hen tongorɗe ɗe wonɓe Fuuta ɓe wonɓe toon to hajoni ɓunduɓe wonɓe nokkuji goɗɗi ɗi jiiɗa ɗiɗon nokkuji ɓe gandanɗa wonno ko weltotoɓe fulfulde yiɓɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ne haalde so ñaɓa mbawa jokkade wonde tawno hande kala jiɗɗo jiile l'islam o ene foti yidde wonde tawno on jiɗɗon ko ɓurɗo ɓurnade wiɓere bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko adi fof eɗen calmini dennagal juuɗo en calmini kala ɓi haalpulaar to woni aɗan Allah he ko goto jiɗo mum no wona musidɗo mon e Seydou Nourou Kane kano ko salminta ɗum ɗo hande noon alhamdulillah rabbil alamin wonni en weltare no fewi eɗen gonde ɗo Dj Dou mo ganduɗa ko Mabo Jontaɓe daraniɗo leñol Pulago donc hande alhamdulillah rabbil alamin ene wonani amen weltare no fewi joddade makko e plateau he groupe amen o noon alhamdulillah rabbil alamin groupe o ko groupe Ahbab Seydi Cheikh Tidiane Sarif joɗani Ahbab Seydi Cheikh Tidiane Sarif joɗaniɓe en to Mali Bamako wuro wiyetego Kayi alhamdulillah ko toon min goni e janguirde o saaha ko toon wiɗɗo toon min goni e janguirde o saaha kono noon ko Sénégal naaɓe ɓurɓe presque ko Sénégal naaɓe ɓurɓe presque inchallah tagani Sénégal no sohlorde ko noon inchallah tagani groupe o noon immade ko yidde daranade e haɓanade ɗemgal Pulago saabu sa andari alhamdulillah rabbil alamin eɗen jogui sukaɓe dariɓe dadiɓe yiɓɓe mantude annabi sallllahu alayhi wa sallam taw mantirta ɗum ko e ɗemgal Pulago donc noon ala e saago noon ɓen sukaɓe so tawi ɓe mbawata wadde avancé taw ko hono ni wawata nawde donc minenne kadi ko ɗum ɗo woni darde amen e min ngala gollal gol ngal ko wona mantude annabi sallllahu alayhi wa sallam wona mantude Seydi Cheikh Tidiane Sarif groupe o noon ko ahol Seydi Cheikh Tidiane oɗo ko ceerno Jibril so wiyete hono jeeɗa e ɓuuri bon min jeeyama ko wuuri mi wiye Marsa onon fof ko ɗum ɗum fo bon presque o ko Fuutanke ceerno Salif Saw o jeeya ko Ndendori kañe toɓere ɓe jangeno wuuro seytade mi haadade toɓere ɓe jangeno on jogui o ko ceerno Saydou Thimmo o jeeya ko Tamba Tambacounda ɗon joni oɗo ko ceerno Jibril Sow o jeeya ko Mergo Mali eyyi ko noon tigui rigui ne mbiɗa ni caggal présentation groupe mo gandanɗa hoorema ko groupe Ahbab Seydi Cheikh Tidiane eɗo loftarama sikki ala mboɗa andi tongoɗe ɗe mais mbaɗɗum ɗon assisté en ce cas bandiraɓe mbawa yiide ɗum no hani so ñamma so tawi ɗum ɓenni en jonaka kadi mbaɗandi yeɓoɓe jonaka e ɗeɗo daaɗe gaɓɗe malaɗe dillunode kala neɗɗo mo gandanɗa hoorema jiɗɗo diine l'islam hoɗi morso goɗɗo ɗo gaddan ko bisimilla heddiɓe ma inchallah ɗo noon min dokkata oɗo son ko kala beltoro mo ganduɗa hono no fewi Cheikh Tidiane Sarif min mbawa yimɓe samin jumani ko kanko min fofof inchallah نلمانايلا تهمي من ماذا يا ويمان
تهني بالمزايا خلفا ويم والمنايا تهني بالمزايا يا والمنايا تهني بالمزايا رخشاخو الحمد لله هذا الشيخ رباه خير الوجود الله ذي أعلاه مولى خلفا ويم والمنايا تهميم المزايا يا والمنايا تهميم المزايا وخشاخو ربا بلا خلوة إن أصحابه أذننا تستقام يا لله من عرفا ويم والمنايا تهميم المزايا يا ويمنايا تهميم المزايا وجاخو يسقي المريدين من كاس الوصول إلى نحو المراد الذي قد كان مأوى خلفا ويسقي المريدين من كاس الوصول إلى نحو المراد الذي قد كان مأوى خلفا وينال الخلافات قد شاءت وراثته أتاه ختم من الرحمن والجاه خلفا وينال الخلافات قد شاءت وراثته أتاه ختم من الرحمن والجاه خلفا ويأتاه ختم سيدي بابا كرسينا أتاه والجاه خلفا ويأتاه ختم كل شيء قرار أتاه ختم من الرحمن والجاه خلفا أو أشباه الوبل في الآفاق منعمرا لا أصبح الناس غرقا في جلوى خلفا أو أصبح الوبل في آفاق منعمرا لا أصبح الناس غرقا في جلوى إردنا في جلوى في جلوى شيخ تيجان أولوني كوي مامون في جدوى في جدوى في جدوى شيخ تيجان أولوني كوي مامون في جدوى شيخ تيجان سالف روني كوي مامون في جدوى جارا مسيد العاج مالك سي في جدوى جارا مسيد العاج مالك سي في جدوى ممشق عمر كجمال لين العب في جدوى ممشق عمر كجمال لين العب في جدوى ممشق سيد كجمال لين العب في جدوى ممشق منتقى كجمال لين العب في جدوى ويل يا صاحب الوقت يا منصور يا وزر يا شيخنا يا ولي الله يا عمر قد آدم كجمال العبد جدوى وجم معدن وجمال العبد جدوى وبابا كرمك وجمال العبد جدوى سيد الحاج مالك سيدي جدوى شيخ الخليفة بابا كرسي جلنا نملة في جدوى ابن الخليفة بابا كرسي جلنا نملة في جدوى الحاج منصور مالك بورم بالخومي في جدوى حاج محمد منصور برقة شكن نوبايا والبايا دين سنباي منصور مملا يوف البايا والبايا دين محمد منصور برقة شكن نوبايا منصور
mooy baay Sembay Mansour góor ga ca gannaaw baay yow dal jalalaati sabran qalbukum salima ya mujibal qawmi sudin wala bayadin Muhammadu وغربا ولا أراك مثلي فتى المنصور ويلي في سائر الورى إذا سابق الأقوام يوما إلى الأولى يكون إماما الورى والورى محمد منصور ورقة جنة باي منصور باي سمبي منصور on tigirigi holi morso goɗɗo mo gaddan toon min min karani gaddane min gollo fa tabarakallah ko batton ko ɗo di fayida bismillah salliyan ya ilahi wajziyana abadan anna muhammadan mukhtar fil يا إلهي وجدينا أبدا أن محمدنا المختار في الخدام سيدي محمد نور عبد الله شيبتها شيم وعبدي منافنا معه مولانا وصليا يا إلهي وجزينا أبدا أن محمدنا المختار في القدم سيدي محمد النور عبد الله شيبتها شيم وعبدي منافنا معه سيد ما مولانا وصليا يا إلهي وجزينا أبدا أن محمدنا مختار في الفدا مصطفى محمد النور عبد الله شيبتها شيم وعبدي منافنا مأبوس شيخ الحاج مالكنا وصليا يا إلهي وجزينا آخر مزنا أن محمدنا المختار في القيام شيخ الحاج مالكنا وصليا يا إلهي وجزينا أبدا سنة أن محمدنا المختار في القيام كان يدفنني كنانة وخزيمات ومدركات إلياس ما مدر الحمراء شيخ الحاج مالكنا وصليا يا إلهي وجزينا آخر منصورنا أن محمدنا المختار في القدم مصطفى وبخت نصارى إذ نيرانه خمدت ردوا معادا إلى أقواله الكرم أمرني وصليا يا إلهي وجزينا أبدا سوى أن محمدنا المختار في الفيل بعد جود ردوا معادا إلى أخواله الكرم بنومهم
النبي من أخواله الموضوع الأنين من رادو ما آدم إلى أخواله الكرام بنوتي مامون النبي من أخواله الكرام النبي جمهور رادو ما آدم إلى أخواله الكرام بنوتي مامون النبي من أخواله ممرو الأمين من رادو ما آدم إلى أخواله الكرام بنوتي مامون النبي من أخواله الكرام أي مصطفى وهم بقاوا يولا واو البيت نائذ وزوجوه فيا حسن ختيلا مولود الخمر ينتبه وسليا يا إله ينتبه وجزيا مولود حمدا الخمر ينتبه محمد